العليم درابي جلبي الله تنيدو وتجي بي آدم وديمو هادو الدنيا وادي سارة الدنيا دو دم سارة لاتين دي بي آدم جو يدتا بي شاتيلي بي بالله كان جم الله تنيدو دي النبي آدم عليه السلام دو جيبها الجنة وجيبها دو الدنيا من دو Allah tani do wi adun jippo ha sare lattinde marnde billaji be cadele ya damajo to do wura ha do dunya o yidan yake fere beldum waran yalamo nyalaade godde fere walla lebbi goddi fere walla kitale godde fere goddi fere godde fere e yake fere bo suno waran yalamo e ko de Allah tani do sanjidirta kuje man imma suno walla seyo yalete seyo tum wala lakas tum wala do ngam habi adamajo jullo anda wodi dawro ko larani hala kawnu man nokkure nde wurata her mudum do wodi gondo baawo man kanyum on hoddirta dum kanko wete Allah cenido yodi ko Allah cendo jarribo to yimbe her gendam burna limbe fu dum don heba dum saddum goddo heba hunde man memay dum to wari o don wura ha do gendam kam kanju wete nyaw ko moy period nyaw mum yalan ha der gendam mako wiyata ke wayne kam ko o mawni walla ko o taga o meeday nyawgo kay do kam dum wala ha sunna Allah tani do wadi ngam majum wodi biyo wi kuje jetati do dum yalan kala bi adama fu seyo be suno yalan kala bi adama fu hawtugo be sendirgo take fera don hawti be yimbe imma eggugo senda on walla bo mayde wara senda on ha nokkure nde kawtudon her modum e non bo sadede be hoyende bo yalan ko mojo e non bo nyaw be jamugo yalan ko mojo yo nyaw yake fere famdi tan ha ummatore periodiyel gongel fere to nyawji ustoto ha yimbe e yake fere bo periodiyel gongel fere nyawji besdoto ha ummatore bara nyalde de gonduno jottado anastata sare sai taw nyawdo goto walla nyawbe dido don her sare yake fere bo tawa yimbe sare man pat be don bali be fu be nyawbe yake fere to ya babal ha da lekki tawaran to ya babal ha tufoda tawaran to ya hospital ji tawaran yo dum do bo fu hawtade jangube man dudi specialiste man dudi amma fu nyawji man bo nyalde do kam haadi dabba salorgo yimbe hakke durgo latti dum oppe nyaw fabboje yo derrabe kuje banni to ngadi do yadamajo jullo andi kuje man fu dum jarrabuyeji iwata iga Allah tani do jardi bo to yimbe be majo gamajum Allah sen do ya deftere mako wa nabluukum bisharri wal khairi fitna min don jari bon onon jeyabe am min don jari bon yake fere be lakas dum bana nyawji di yimbe gondi jotta yake fere bo min don jari bon be latti dum beldum ibn abbas nde wari ha aya kaado Allah sen do ko holli en ha aya kaado Allah sen do jarri bo to yimbe be fesaare be billa Allah sen do jarri bo to yimbe be nyaw be jamu Allah sen do jarri bo to yimbe be jeyni tare be talakare Allah tendo jarri boto yimbe be dowanago Allah be gedde Allah tendo jarri boto yimbe be erde be kanta yo derrabe kuje lattide nyawji di yimbe gondi do dum koddiroje iwde diga Allah ceni do biya damajo jullo wawata dadgo dum wala dabareji ma gatta bo biya addadan nyawman to Allah tendo bindudo a nyawan kam amma bo don waji bodo biya dama kuje tati to nyawman wadi mo aran kam munyal to o wafama be nyawman didabol bo o yerdo ko Allah tari do wadi man dum Allah ten do hoddiri dum do mako tatabol bo o hura kal sababuji sottinandi nyawman her mako kanjo yete imma to lekki modi don o moda to lekki tufi don o moda sariya wadi sababuji man e non bo o moccito fu wadan e to wakkalnake do Allah tani do yo modata bo do bo yimbe man don amma dum famarbe wari hadiseji jurodi yimbe wodbe fere kam don gakkalno to do Allah ten do modata lekki ha Allah ten do yamditinabe bana di sola NANNABIDJO ila yarqun wala yastarqun amma kanjuma dum famarum amma huru latti dum sababuji yi Allah tani do wadi yo derrabe jarrabuyeji be nyawdi Allah ten do jarri bi yimbe fan nyawbe burna limbe fu nyawbe jarrabuye man do nanga Allah ten do wani yimbe watta dum e nanga Allah ten do yida yimbe watta nyawji man do yimbe bal nyawji man do dum dokkal be endam Allah ten do wadani jeyabe mudum gam ha hokkabe kadono latti dum hefra zunubaji jeyabe mako kanju wadi Allah ten do jippini jarrabuyeji nyawdo yimbe bana giyete wodi hadithol wari Imam al-Bukhari be Muslim fili hadithol man annabijo sallallahu alaihi wasallam wi wafata ko bi adamajo torra nyaw walla ko luti nyaw
bawɗo annabijo sey Allah tani ɗo dirta latti ɗum boofi maako bana lekki lattiki jorki dirtata latti ɗum haako muɗum to yoori e noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam goɗɗo wari ƴamimo wiyata mo ñawji gaɗanɗi ɗo kam ko waɗi kam ƴamata annabijo yi oppe gaɗanɗe her ɓiɓɓe adama en ɗo annabijo yi kafarat pat ɗum keforɗe latti ɗum zunubaji ɓiɓɓe adama en ɓawɗon goɗɗo go wiyata annabijo wa in qallat ko peetel noon memi goɗɗo bona ɗuuɗina walla ko famɗi bo kala o ƴamata annabijo yi wa in shawkatun fama fawkaha annabijo ko giyal tufi goɗɗo o maatingal ha ɓanndu maako annabijo yi Allah cenɗo hefananmo ɓe majum zunubaji maako woni ñandere wonde feere annabijo yilli goɗɗo ñewɗo bana oppe ɗe gonduɗe jotta oppe faɓɓoje ɗo annabijo yilli goɗɗo oɗon maata ɓanndu maako ɗo cofa annabijo wiyatamo abshir seya annabijo yi Allah ceniɗo wi ñawdi oppe latti ɗum gulanɗe ɓannduɗe yimɓe ceniɗon ɗe yimɓe gondi ɗo annabijo yi Allah ceniɗo ɗum yiite miɗon yoofange dow jeyaɓe yam ɗo wula ɓanndu maɓɓe ngam latto ɗum geɗal maɓɓe her duniya Allah ceniɗo yangidittaɓe ha yiite ñande darngal e noon woodi hadisu abi hurayra fuɗon holla en albalaji gaɗanɗi ɗo ɓiɓɓe adama en ko laati haala ñawji ɗo ɗum moƴƴere Allah ceniɗo yerɓata iga muɗum ɓe dokkal ɓe enɗam annabijo yi ɓi adamajo julɗo seedata albalaji ɗon jippo dow maako her hoore maako albalaji ñaw walla talakare walla ɗum annabijo yi walla bo jippo dow jawdi maako annabijo hara gare hadis on man hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a ha o hawra be Allah ceniɗo wala boofi ngoni dow maako o nastoya aljanna ngam majum a tawan ɓurnal yaroɓe bone ɓe yidanɓe ɓe jarraboyeji catuɗi fuu annabo en alayhimu salatu wassalam ngam majum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi hadisol man bo saïd ubnu musayyib fillingol annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ashaddu nnasi bala'an al anbiya summa al amsalu fal amsal ɓurdanɓe yargo bone ɓe ɓurdanɓe torrago ha ngendam annabo en alayhimu salatu wassalam maɓɓiti page ji annabo en ɗo pat wala bone ngam ɓe jaray kamɓe annabo en alayhimu salatu fuɗɗa iga annabi adam ha gara annabijo mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓawɗon annabijo ɓawɗon tokkiɓe ɓe ɓawɗon warɓe ɓaawo e noon woodi hadisu jabir annabijo sallallahu sallam nastido debbojo biyeteɗo ummu sa'ib oɗon diwna faɓɓoje ba jotta yimɓe gottiniri tawa gullum noon goɗo ɗo diwna ɗon mata peewol gal jiya ko larani faɓɓoje man ɓawɗon nde annabijo nasti dow maako gowɗo wiya alhumma la barakallahu fiha kay faɓɓoje ɗo Allah ittuɗe barka fa yimɓe yaka feere mbiyata Allah nal ñawuji ɗi Allah wat kaza be kaza ɓawɗo annabijo yima la tasubbil humma tata hut oppe man tata hut faɓɓoje ɗe gonduɗa her muɗum ɗo waɗo nabijo sallllahu alih wa sallam wiyata debbojo man ñawdu gonduɗa her muɗum ɗo fa innaha tudhibul khataya bani adama ɗum dilliran boofi ɓi adamajo bana jamdi ta nattini ɗum ha yite ittata latti ɗum kalluɗum jamdi dañane labɗi man ɗo non latti ɗum ñawji man ɗo ittata latti ɗum boofi ɓiɓɓe adama en yo derraɓe hadiseji ɗi gaddi ɗon ɗi fuuɗo ta ɓi adamajo laara ñawɗo ɗum hunde ɗaɓɓitittende mbiya nden kam nde woodi dalilaji ngari dow ñaw hefan zunubaji waɗan kaza waɗan mbiya ɓanti juuɗe ma Allah am ñawnan ɗo bo diina haɗi tata tora ñaw annabijo haɗi ɓi adamajo toro ñaw amma ñaw to wari muña amma toroɗa ñaw mbiya ngam ha nastira aljanna be ñaw man Allah cenɗo hefane zunubaji ma ɗo kam sharia haɗi daganta ko ɓi adamajo toro ñaw walla toro masibo dow hoore muɗum ɗo bo sharia harmini ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hadisol man bo imamu nasa'i fillingol annabijo wi salullah al afiya tore Allah cenɗo jamu ko nde to weeti fuu tora Allah cenɗo jamu kanjo annabijo nde weeti fof allahumma inni as'aluka al afwa wal afiya fi ddini wa dunia miɗo tore jamu be yaafuye ɓawɗo annabijo wi wala hunde nde ɓi adamajo hokkete ɓaawo kalimatu tawhid ko ɓurata jamu kanjum tumtoroɗa Allah ceniɗo yamɗine kañum to a jotake ha jondema hakkude sujideje ɗi aɗo wiya irfirli warhamni wa afini Allah am yamɗinam mi lattomi jamo tum ngam to a jamo a huwan kuuɗe lattiɗe ɗuɗɗe amma to a ñawɗo foti paddeɗa ha kuuɗe goɗɗe feere gal jiya dewe ma walla gal jiya duniya ma kanjum waɗi a toroto Allah ceniɗo bo jamu ngam majum mutarif ibnu abdillah o wi mi yamɗine mi yetta Allah ceniɗo ɗo ɓuran dow mi ñawa mi muña ngam majum ko nde ɓi adamajo julɗo o toro jamu yo haɗo en ɗon giya hadiseji garɗi ɗo fuu ɗi ɗon kolla en ñawɗo na ɗum hunde lattinde nufade ɓe zati mum ngam a ñawi noon a walake ɓe binnane bar jari na noon fiyoni innama ñaw kam ɗon aɗon heɓra mbar jari ñawde ɗe ko rattabnoto dow ñawman kanjum wiyete muñal to a ñawi a muñi ɗo ka heɓan mbar jari amma mujarrad ñaw nga a ñawi noon kam ɗo kam mbar jari wala sen ñawman
ngam majum haɗo imam cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullahu taala o wi masiboji ɗi Allah ceniɗo ukkata dow ɓiɓɓe adama en ɓi adamajo bo wala sago mum her majum na kanko watta ɗum Allah watta ɗum o wi bana ñaw walla bo mayrego giɗo ma walla bo hoygo latti ɗum gujjo jawdi maɗa o wi ɗum ɗo fuu aɗon warjore dow latti ɗum muñal ma dow ko waɗima na dow hunde man nden mbar jari warata tawe ngam goɗɗo gujjo wari wujji kuje ma guyga man noon kam a heɓrata ka mbar jari amma to a muñi a waɗi Allah ceniɗo hoddiri a heɓrat ɗum mbar jari ñaw hippake ma ñaw noon wala mbar jari amma ñaw man a waɗi Allah ceniɗo waɗi ñaw man a yerdake bimana a muñi dow ñaw man ɗo o wi o holli en mbar jari keɓrata be majum yo woodi hunde wonde feere bo Allah ceniɗo waɗani en gal jiha ñaw hikmaji goɗɗi feere ko waɗi Allah ceniɗo watta ñaw dow jeeyaɓe mako ɗo gama ɓi adamajo siftora duniya ɗum hunde mere ngam no ñawruɗa fu ñande to no jamɗirɗa fu ñande to a ñawi kam woɗi ko siftorta gal jiha lahira ma to goɗɗo ñawi a toon yake feere sakko to o woodi duuɓi walla noon ko hultora o laara ba o maaya ɗum ɗo waɗa banni walla bo ko o derke to o meeɗay ñawgo to ñaw man saati dow maako oɗon no woytino ko arti amma o siftora jotta kam mayde ɓadake oɗon nder hikmaji ko waɗi Allah ceniɗo waɗi ñaw e kadi Allah ceniɗo ɗum holla en duñaaru ɗo ndu wala valeur ha Allah ceniɗo ngam to a jamo ka laara ɗo waɗa ko giɗɗa ñande ñaw to waɗi ni jankinanoɗa ñaw man deƴƴitana duñaaru man ma ndu famɗita her maɗa kanjum waɗi Allah ceniɗo waɗi duñaaru man ɗo o waɗi ñaw her maɗo nga ha yimɓe siftora duñaaru man valeur maru pamarum her Allah cenɗo yo ñawɗo man bo ɓaɗito her lahira huwa kuɗe lakkiɗe boɗɗe ngam majo Allah cenɗo wamal hayatu dunia illa mata'ul ghurur yoodi hunde wonde feere bo Allah cenɗo waɗi ɗum seyo her lakkiɓe ñawɓe to goɗɗo lattake o ñawɗo woodi kado nga Allah ceniɗo hokkata mo nder kadoji man kala ñawɗo fuu faama kado man Allah ceniɗo hokkimo annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi to goɗɗo o ñawi oɗon no woodi dewe ɗe o huwanno wakkati o jamono o janngan qur'an o naafan o waranno juulurde o waɗanno ɗume o ñawi o heɓa e waɗgo ɗum ɗo bo Allah cenɗo wi nder kadoji ɗi Allah ceniɗo hokkata mo ɗon windanamo mbar jaari maako bana oɗon no waɗa dewe maako wakkati o jamo woodi hadisol wari annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hadisol man bo imamul boukhari be muslim pillingol annabijo wi ida marida al abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha annabijo to goɗɗo o ñawi woodi dewe ɗe o waɗanno hakke feere ɗon ge goɗɗo ɗon ñawa ko juulurde mami heɓa yiyaago yo hakke ɗo saatugo ñawman ɗum goɗɗo feere juulurde fatorake moɗo o annda ɗum yo hakke ñawman sa to wiye ko juulurde yo o yahay juulurde man ɗo Allah cenɗo ka ɗo winda bana oɗo yaha juulurde man bar jaari maako ɓawɗo walla annabijo walla o voyage yo dilli jahangal ɓe nandi ta ɗon ha jahangal dewe goɗɗe feere a heɓa sa wat goɗɗum annabijo kutiba lahu ma kana ya'mal muqiman sahiha Allah cenɗo windanamo de ko latti oɗon no huwa yeeso ñawmaako go oɗon bana oɗon jooɗi o yahay jangal to jangal o yahima e to ñawɗo bo Allah cenɗo windanamo bayake o jamo yo ngam majum ñawji be albalaji titotoɗi ɓiɓɓe adama en ɗo fuu ɗum ɗon hurgore be muñal be yerdago taɓi adamajo tikka dow maju walla ɗenƴo nga Allah ceniɗo mbiɗo ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'a masiboji gaɗanɗi ɗo fuu her lesdi gaɗanɗi dow moɗon ɗo fuu Allah cenɗo min ɗon tongiɗi min andiɗi min koddirɓe ɗi amma sey muñon dow latti ɗum masiboji man yo derraɓe woɗi boofi ɗon gaɗa ha to ñawji ɗuuɗi banni ha meɗen ɗo yake feere boofi ɗon gaɗa dow yimɓe walla bo yake feere ɗum ɗon yaha ha gaɗa boofi ma ɗum yara yimɓe ha sirkuji nder boofi gaɗanɗi ha nder ñawɓe ɓe ñawraɓe ha meɗen ɗo ɗum ɗon sankiti bo ɓurnal fuu ɗo ñawɓe wonanɓe ha hôpital ñawɗo to o ñawi o yahi ɓe nangimo ha l'hôpital ɗon ukko ha soyde ukkugo julde ha wakkati muɗum ñawɗo ɓe ñawraɓe fuu yake feere ɗon ukko banni ñawɗo ɗon nder hakkilo maako noon ɓe ɗo ɓilanamo baate amma tawa o julata fuu oɗo jooɗi ha wakkati saalo yo ɗo ha nayi ha sharia fanna oɗon nder hakkilo maako kam sey o juula bo julde man deɗe no o wawri fuu o juula ta taw acca wakkati saalo walla ngam batal timma oɗon muña walla kaza asira ɓe ɓilanamo ngal iga midi 30 walla ni ha 17 heures asiri zuura saalo asira bo ha ɗaɓɓa salago ɗo ha nayi ko hani kam to aɗon nder hakkilo ma kam juulde de no gonduɗa be batal man fuu jultata accu wakkati kam saalo fanna hakkilo ma ɗon lutti ɗo gal jiha ñawɓe yimɓe ɗon joofi ɗum jamu to goɗɗo ñawɗo kam mbiya bana jafaɗo go yoɗo to a juulay fototiri a maayi ha ñawman ɗon huule maaya a kefeero
ko waɗi nga acci latti ɗum hunde lattinde sendande hakkunde julɗo ɓe kefero. Annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi al ahadu alladi baynana wa baynahum assala man tarakaha faqad kafar. Ko senditi hakkunde julɗo ɓe kefero julde, to ko ɗo accinde o juulay o kefero sakko ma oɗon nder hakkilo maako ɓe ɗon ɓilanamo ɗo ka o juula bo ko o nanngay de wakkati en no tawrimo fof ko o titaki alkibila o numa julde man o juulata taw acca wakkati man saaloyo ɗo boofol ɗo waɗa yake feere bo ha jordiɓe ɓe ñawɗo man ma juulata ɓe ɗo cugli ɓe mbaɓɓo ɓe tas ɓe jippo ɓe coodoya lekki ɓe giida ha wakkati saalo yo ɗo bo ɗum boofol mapindi o ñawɗo man juulayma zunuba ɗon dow mum sakko ma an jamo kam min baabi awla ɗo boofi man ɗon gaɗa ha meɗen ɗo ɗiɗo ɗuuɗi jooɗiɗo ɓe ñawɗo ku gaddiya julde kam ɓe ɗon weebi yo fanna ñawɗo man ɗon nder hakkilo mum kam sey o juula sey to o sotti dow hakkilo maako ɗo kam julde man ɓantama dow maako ngam nabijo sallllahu alayhi wa sallam wi bindirgol ɓantama ha yimɓe tato ɓaɗo nabijo wi anil majnuni hatta yafiq. ɗiɗaɓol man nder boofi ukkotoɗi ha ñawɓe haare meɗen yake feere yimɓe ɗon ukko ha sirkuji ha nder ñawji man sakko ma to ñaw man ɗaɓɓitama heɓtaka kam o yehi l'hôpital nga ɓe keɓtayi o yehi l'hôpital nga ɓe keɓtayi jotta ka o nasta sirkuji o nasta ɓile o dilla ha buude en yake feere o dilla ha dow hosere ha heferɓe o yaha kurgamo yaago ha buudejo julloma dagata ko en bolɓuɓe ɗum ha jumaje men caaliɗe annabijo man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima qal fakat kafara bima unzila ala muhammad yake feere ɓe ndondowo ɓe jaramo ha dow hosere ɓe mbiya wayne hurgan o dilla ha toon yo ɗo wurtinte silama nda ñaw kat bo a wari a jilli sirku to a mayini a duumoy to yide nga laccendoy layin ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin yo ɗo bo ɗon ukko ha julɓe sakko ma to ñawman ɗaɓɓitama heɓtaka kam yaka feere Allah cenɗo suuɗan ñawman ga ha ɓamte dardiaji ɓe ndarangu ɓe tawa mbiya nden kam naɓe keɓiyam ɓe keɓriyam nden kam ɗum jungo jahama ko bo o fewe o ena ɗum siri to suwi kadi a nasti babunol lattingol sirku yake feere foti Allah cenɗo hocca yonkima her majum maya a kefeere yo ɗo bo ɓiɓɓe adama en ndayo ɗum yacci noon bo yake feere ñawman ɗum nastinamo ɓilgo layaji ɓe mbiyamo ɓe keɓrima ɓe ɓilanamo jamdi walla ɓe ɓilanamo karnol ha dande walla ha jungo ɓe mbiyata ɗon ɓili kam ɗum ittoto ɗum ɗo bo ɗum ɗo waɗa annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi man allaka tamimatan faqad ashrak ko moye ɓili layaru o waɗi sirku ɗum qur'an ɓe mbindi ɗum ɗume pat annabijo ɗum o waɗi sirku ɗum dagatako ga toon mallumen woɗɓe feere mbiya to ɗum qur'an kam fuu dagatako wala wari ha annabijo ɓili layaru walla sahaba en maako ɓili layaru tasaɓol man nder boofi gaɗanɗi tasaɓol man ɗo waji bo dow julɗo o ayna diina maako o ñawɗo o jamo fuu amma ɓurnal fuu enen kam to ñaw saati ɗo nder goɗɗo yofata diina muɗum o rentata ko ɓe diina maako on o fiyoto e fiyoy fuu e kanko kam jamu tan o mari haaje donc majum mbi adamajo o ayna diina maako tata latto albalaji jippotoɗi dow ɓi adama ɗo latto sababu yoftugo diina maako nga tawan suɓaɓe tagale man ma giidi ɓe latti ɗum masiboji ɓura ɗi gonduɗen ɗo annabi ayyub alayhi salam o ñawi waɗa duuɓi sappo e gelle o ñawɗo amma o waɗi hosere o yaha buude en oɗon muñi dow majum noon ha Allah teni ɗo yamɗitinimo e noon annabo e luttuɓe bo banni amma ɗum riwtidirta be muñal to a ñawi man ɗo a jillan muñal man ɓe latti ɗum e kuje lattiɗe dagiɗe modgo lekki e tufago moccitago ɗo kam wala ko watta her majum e hurugo latti ɗum kuje lattiɗe ɗe sharia waɗi dagiɗe ɗo bo ɗe ndiwtidirta be muñal bana modiɓɓe mbi yo derraɓe wakkatiyel gonɗen jotta ɗum wakkatiyel ɓillaji en ɗon giya ñawji bo no ɗurri so yimɓe mballotira dow maja ɗuɗɗum yake feere goɗɗo feere a tawan o ñawan ɓiɓɓe bakin tato nayo ñawan o wala moyen yago l'hôpital walla o wala moyen ko sodango ɓikkon mako man lekki kanjum yimɓe matotira her majum yimɓe mballotira to a faami goɗɗo wala moyen dokkamo deydei no mbawɗa on ɗon gewtida wima ɓikkon am ñawkon andi wala ko o mari dokkamo deydei no mawɗa ran jamɗitinaɓe ɓe fuu mbiya ronake ɓe l'hôpital ɗokkat to a wawi boɗɗum alhamdulillah e to a waway bo de yumpi du sa'atin min sa'ati ko moye wallita